Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata tawi kala saaha huccide mon noon kadi min dañiri weltare huccide mon e oɗo subakal juma hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fo salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe min jejjita kaylal gotol calminama juura berta juude ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha ɗo Mboroso wawa holluden caggal ko wiɗon tan juma moubarak aljuma moƴƴo malaɗo ɗum noon arde tan ko ɓuri tengtude jayndeli meɗen e oɗo subaka aljuma hande andinde won tan hande jayndel ɗi dawri arde ko faye élection ji local ɗi ɗi ganda ko hen paaden saabi noon ministre de l'intérieur woni Antoine Félix Diome addi konngudi muɗum fanude tan kala ko woni kaɓirɗe ƴettama faade élection ji ɗi kono kadi ɓe ganduɗa ɗo joni poɗodiral violence e waddude hakkude mabɓe nane nder jayndel ɗi ha tengti dañɗo hen cuumu ɗum ko hanki wonno ma en gar hen kadi e nder jayndeli ɗi ɗum fo nani hen ɗum noon en batta sona udditirde jaynde Le Soleil jaynde gendire e oɗo subaka aljuma hande kañum dawri tan ko arde wiide yete ko scrutin pandaɗo o ɗum noon kala ko faye banggal kabirde faade banggal sécurité ƴettama ɗin konngudi cuudi ɗum ko Antoine Félix Diome wi tan yete e nder jaynde Le Soleil kala ko foti waɗede waɗama hen no hannirta ni toon to Thiès e Diourbel noon matériel uji ɗi payi toon gila ko ɓooyi kanko Médina Bamba Fall suti konngudi muɗum wiide tan kala ko ganduɗa omo fonno wadde ɗum toon to Médina o waɗi ɗum koyɗe makko o fonno darade fo o darima ɗum to Rufisque noon Demba Seck kañum wi tan ko oɗo saaha wi ko yoɓe daroɓe ƴeewa ɓurɗo hettude dow fo ɓe nangana ɗum koyngal ha joni ɓe gari tan to ganduɗa kañum woni yeygol tewol gay poɗɗi nadde e nder leydi meɗen ɓe mbi tan so hakkude Sénégal e Mali uddama ngal ɗon banggal ma won ko addata caɗele e leydi ndi jaynde L'Observateur rewi hen L'Observateur noon kañum ari tan ko oɗo ɓiɗɗo mo ganduɗa dañi cuumu kañum tanum wonno to diwan mo Keur Massar ɗum fo noon naati tan e poɗodiral e nangodire ƴewtidadi e nder campagne électoral oɗo sabone anda hikka ko campagne Guldo Diaw nangodire e yimɓe ne mbadday koye mumen ha saabi ɓe ƴetti tan butel baɗɗo yette liquide kuɓɓowo ɗum noon ɓe ƴetti ɓe beddi ɗum e sal oɗo tan debbajo ha tan saabi joom galle makko e tan ɓi taniguel makko dañguel duuɓi tati cuumi hen ha oɗo saaha nani réanimation toon to hôpital principal ɗum kewi ko to diwan mo Keur Massar ɗo noon e mairie mo Dakar ha joni tan aɓene daari kamɓe candidat ji ɗi aɓe tolni e jeegomo kanko Mame Mbaye Niang noon oɗo saaha o wi tan ko fauteuil maire mo Dakar kañum o yiiɗi kanko Barthélémy Diaz Abdoulaye Diouf Sarr Soham Wardini Pape Diop e Doudou Wade goto fof nani ƴeewa no heɓiri tan mairie mo Dakar ha joni ɓe keɓani kay wonde tan ɓerde deƴƴe woni ɓeɗo ɓiɓɓe rewɓe ɓe ganda worɓe mumen jehino e tan batoji ɗi walla mbiyen laaɗe ɗe ha joni jiitaka walla mbiyen ɓe mbasi pittali mumen e ko way noon ɓe garti kadi e tan match mo ganduɗa ene jogori dañde hakkude Sénégal e Cap Vert jaynde Vox Populi rewi hen Vox Populi e oɗo subaka aljuma hande kañum arti tan koye cuumu musgu dañgu ha guel ɗo cukalel yete dañi hen yette sumi hen ha ganduɗa mataw ni ne wawi wiyede tarɗe makko fof ko cumɗe kanko guel ɗo ɓinguel nguel ganduɗa guel daari tan koye duuɓi tati kanko Abdoulaye Diouf Sarr daari wiide tan o sikkani ni walla o nannani hakkille makko ni wasde mairie mo Dakar saabu omo andi Dakar naɓe ƴetti confiance pawe dow makko Benoît Sambou noon kañum caggal nde Doudou Ka wi kañum wotanta ko balde kanko noon o daari tan gam wiide ko mata won ko totta walla won ko woni less saabu neɗɗo a wawa darade jenna ɗum hanki hande daroɗa mbiya ko kañum nanganta koyngal jaynde Les Échos kañum ari ha joni konngudi Benoît Sambou jopade tan junggo Doudou Ka toon to diwan mo Ziguinchor wiide tan Doudou Ka komo
ganduɗa heccanke tan darima suuti konngudi Guldi Diaw fawe Balde hande o dartima ngam wiide ko kanko o nanganta koyngal wadde noon wonko sakki less ko ganduɗa yimɓeɓe ganda ɗum ko ganduɗa kay ina foti lernede woni Wally Seck e Ibou Touré ɗum noon ko bone otoji wonno walla mbiyen haala otoji wonno 3 lewru mars ɓe foti notoyade yeeso lawol ɓe mbi noon campagne o nani gasa ha joni jayde Les Échos ɓe mbi kono ƴiƴam nani yuppo e nder leydi meɗen Sénégal yimɓe nani mbadda beddodira kaaƴe e ko way noon te ko ganduɗa ene wawno wasde toon to Keur Massar Nord ɓiɗɗo mo duuɓi 3 tan ko kañum e tanum ɓe ganduɗa mbatta duppa toon yiyete ɗum noon ko tan ko ndelam kuɓɓam wedda e nder salon mo ganduɗa woni galle moɓɓe ha saabi ɗum huuɓi ɓe mbi ko to Sacré Cœur Djiddah Thiaroye Kaw ko way noon ne kewi toon woni tan waddoɓe koye mumen Cheikh Bakhoum noon suuti konngudi fanude Madiop Diop wiide tan kanko Madiop Diop o alani hay certificat kanko Barthélémy Dias noon wawa hollude hay goto kayit mo ko bac ɓe mbi Marème Faye Sall nana nangana koyngal toon to diwan mo Saint-Louis mawni ko Mansour Faye ha joni e jayde enquête gareten e jayde enquête ari tan wi e enjeu politique mo ganda ƴewtidama hakkude Benno Bokk Yakar Yewwi Askan Wi Wallu Sénégal e Gëm Sa Bopp ɓe mbi tan oɗo saaha kañum Wallu Sénégal noon nani jogori ƴewtade tan holɗo toole mum tolni e nder leydi ndi kono Benno Bokk Yakar kamɓe ɗo joni woni hakkille moɓe tan ko gagnade Dakar Gëm Sa Bopp noon ɓe mbi yete oɗo saaha kamɓene aɓena dari holliti koyɗe moɓe no fewi woni darde mantinide e nder campagne o ɗum nani jayde enquête jayde las gareten ɓe mbi tan tension ji ganduɗa ƴewtidama ɓe mbi noon ko ɗo tension wawi hadde so yeehi ha neɗɗo ina duppe ɗum ɗon woni ko ɓurti ɗum noon woni ko jayde las addi ɓe mbi tan yete galle kuɓɓaɗo toon to ganduɗa kañum woni to Keur Massar to ɓe ganduɗa kamɓe ɓe mbi goto enquête noon udditama hen ha saabi kanko Dawul Ndiaye o tan joopi joppi feɗendu ko Dieynaba Ndiaye wiidemo tan ko kanko waɗi ɗeɗo golle walla ko yimɓe mo kanko Dieynaba Ndiaye noon o dillata koye Gëm Sa Bopp ha saabi tan woodi dañɓe hen gañen ndeeli ne wawi wiyede oɗo saaha gorko mawɗo e taniguel muɗum woni tan joom galle oɗon responsable politique biyeteɗo yette biyeteɗo Dewul Ndiaye ko kanko noon joom galle makko e taniguel makko duppa hen cewtuɗo konngudi mum kadi e nder jayde las woni tan yiyete Mambay Niang wi yiyete o yiiɗi ko artirde walla wadde corriger erreur aji ganduɗa waɗama e mairie mo Dakar kanko Abdoulaye Diouf Sarr noon o wi tan ko so siffle o tan sifflama siffle battidiɗo o mana so kikiɗo yonti so résultat ji ina yuppe ma wot dañɓe ma wotɓe ganduɗa ma dañ ko betti ɗumen saabi ɗum komo andi kanko gagnoto mairie mo Dakar jayde quotidien le quotidien kañum rewi hen garen tan e omicron mo ganduɗa ha joni nani jokki wadde bone muɗum e aduna o foof oɗo rafi noon ɓe mbi 3e dose o ha joni ɓe jiyan taw arɓe pikirade ɗum toon ko ɗum saabi docteur Mamadou Ndiaye wiide il faut yimɓeɓe porse ƴetta ɗum hayso tawi wiyete ko so neɗɗo o ƴettani ɗum wawata yettade woni galleji liggorɗe e ko way noon ha joni ɗum woni ko ganduɗa ƴewtidama e jayde quotidien le quotidien caggal ɗum garen e jayde libération ɓe mbi ko bone kay kewɗo toon to diwan mo ganduɗa kañum woni diwan mo Thiaroye oɗo ɓiɗɗo gorko nangaɗo fiya ha leeli saabi o fiya hawo leeli ko miñi ko debbo o ƴettoytuno to ganduɗa galle mo wonnone wonduno toon e sukaɓe worɓe nde o yetti toon noon kanko Mouhamed Souma e Ousmane Bangoura ɓe piimo hawa ɗesimade kamɓe noon ɓe jeddani kamɓe piimo kono ɓe mbi ko kanko toñi ɓe saabu kanko addi haalaluji e nder moɓɓe haɓe piimo kamɓe fiimamu ɓe noon aɓene daari tan e duuɓi 19 keddiɗo o dañi duuɓi 21 ɓe mbi Yewwi Askan Wi noon suuti konngol muɗum fawde ɗum e Antoine Félix Diome wiide tan yette wonko ganduɗa ɓe jaɓata ɗum woni transfert d'électeur walla fraude ko way noon ɗum ɗon noon ɓe maɓe calo ɗum no hannirta ni Khalifa Sall wi tan kañum neɗɗo fo yo woot ɗo hoɗi ɗo
so ɓe jii neɗɗo ne wota ɗo haɗani yoɓe tan ittu ɗum ɗon. kanko Antoine Félix Diome noon o jabtima konngudi mabɓe wiide tan so tawi yette campagne o walla mbiyen élection ji ɗi duñama ha yetti ɗo ko kamɓe luldi ɓe jinno ɗum saabu kamɓe jinno tan fichier labɗo ceer ha joni noon fichier o ala ko woni hen saabu kamɓe fo jaadi hen ɓe garti ha joni e ko ganduɗa ko kañum woni banggal coftal ɓalli ko hen uddeten damal Diaynde Stade dawri tan addude baroɗe men ɗe ne poti huccidde tan e Cap Vert ɗum wonata ko talata 25 so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum ɗon noon wonata yette ɓe mbi ko hakkude Sénégal tan e Cap Vert wonata ɓe mbi Pape Gueye noon mataw tan ko namdal est ce que ma jeeye e fettoɓe e oɗon ñalawma ɓe garti kadi ha joni tan hakkude ɓe mbi derby Guinée Gambie ko derby tigui wonata ɓe mbi noon Côte d'Ivoire e Égypte kamɓene poti hawrude e Nigéria e Tunisie kamɓene hakkude mabɓe wonata ko weeɓi ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa kañum wonno ko ɓurno tengtude e jayndeli ɗi e oɗo subaka hande en batta tan sona arde e eɓɓore men wonde woni banggal gueɗe rendo walla mbiyen fait divers gueɗe rendo noon e oɗo subaka hande gareten tan koko kiwi ko eɗen mbawi wiide wona jaam ko bone so tawi neɗɗo yeehi hande e campagne électorale ha neɗɗo ina duppe hen walla cukalel tokosel ngel ganduɗa dañi tan ko 3 ans mi anda waɗɓe gueɗe ɗe ɗon soɓe tini cukalel dañguel duuɓi tati sumama e ko wayni kamɓe haqqillaji mabɓe beele aɓe jooɗo haqqillaji mabɓe deeƴa beele aɓe jooɗo ɓe gona e welema walla beele aɓe jooɗo ɓe gonda tan e finde tan jala walla finde huccita e danorgal ƴeewa hoore muɗum so tawi neɗɗo tini ɓiɗɗo mo ganduɗa dañi ko duuɓi tati goto fo yo fondu ɗum e hoore muɗum kamɓe waɗɓe bone o mi anda soɓe jaadani sagoli mabɓe saabu koko ganduɗa ina hulɓini hande ƴettude buttel pétrole weddade ɗum e sal neɗɗo e nder sal ha adda ɗeɗo caɗele hande neɗɗo joom galle muɗum suma cukalel tokkosel dañguel duuɓi tati tarɗe muɗum fo cuma hande ha nane hakkude gurdam e mayde nane hôpital hande Dantec leeli ena ƴeewe holno watte ha oɗo ɓiɗɗo wawa wurde kamɓe waɗɓe ɗiɗo bonel yoɓe ƴeewe koye mabɓe beele politique ene jaari ɗum yoɓe ƴewtoy koye mabɓe beele hande koɓe mbaɗi ko beele koɓe yiiloto ko ina jari ɗum hande kattanɗo huɓɓude neɗɗo so jooɗima hande e yeeso mairie holi darde foti darade e holi mbaadi foti wonirde toon yiyete toon to ganduɗa kañum woni mairie to saabu aduna o sohla hen ko jaam hande Sénégal sohla hen ko jaam kono wona ko ganduɗa kañum woni violence holno violence ƴewtinɗa ɗo ha neɗɗo hande ina daro ina wasen fittandu muɗum ñande fof hollire ɓe ganduɗa koye mumen koko kola ɓeɗo ko guite mumen kola ɓeɗo ko abɓugo kono hande so yeehi ha ƴewtidama neɗɗo ina duppe e nder galle muɗum ina suume ɗum ɗon noon wonti ko ɓurti addi ɗum fo noon mataw ko ganduɗa kañum woni impunité woni neɗɗo fota yande dow mum tawa yanaka saabu guila campagne o fuɗɗi ha joni mataw ne wawi wiide balɗe 14 fayi balɗe 15 campagne ko violence jamma e ñalawma subaka e kikiɗe sinno noon ɓe ƴettino mesure aji guila adan wadde violence fo ƴette fawe e lawol andine campagne o ko ni foti yarude kono koye dow jaam foti yaade e tan koyɗe ɗe ganduɗa ko koyɗe jaam e welama kebdo mairie foof anda kañum heeɓi mairie jokka liggey mum walla adda programme mo ganduɗa ko kañum lelnuno kono so ƴewtidama hande yimɓe nana kaɓa ɓe nana mbadda ha hande yeehi ha campagne ine gasa wonde o yimɓe goni dernier tournant woni e gasirde muɗum hande galle ina huɓɓe ha cukalel duppe tarde muɗum fo daña hen caɗele hulɓinima yen ƴewta koye amen enen nder Sénégal enen ken sénégalais ji Sénégal andirano ko jaam andirano ko teddugal so yeehi hande ha teddugal ngal ɗon ƴettama sooma ha muusi wedda e nder mbalit ƴetta e duppoye hande yen ƴewta koye amen ko ummi ɗo ko yen mbat foof ha jeemen artirde ɗum ɗo woni jammo ganda ko kañum duuminoɗo woni welema mo ganda kañum yimɓe guranno kono kadi woni ko ganduɗa yete
teddungal yimɓe gonirtuno sabu hande politicien ji ɓe jiidani ɗo woni ɓe jiidani parti ina koɗanno e leegal tawa ne gone jaam kono so yeehi hande ha ko violence neɗɗo wiye yo ya duppoya galle janano walla neɗɗo ƴetta e hoore muɗum oɗo mi sekani ɗum tan walla oɗo darima nde ɗo darde walla oɗo suuti ɗiɗo konngidi yumi ya mi duppoya galle muɗum ha yettoye ɗiɗo conséquence uji hande ɓurti noon te il est temps yimɓe ɓe darto ƴewto koye mumen haɗen uddude ko tan ha joni wiide yimɓe ɓe yo ƴettoy carte uji mumen électeur saabu élection ji ko dimanche so Allah jaaɓi mataw ne wawi wiyede ko janggo walla mbiyen hande ɓe dartinta tottirde carte uji électeur uji yo yimɓe ɓe ƴettoy carte uji mumen saabu neɗɗo ko kartal ma woni doole ma kartal ma woni konngol ma kono kadi kartal ma woni ko kañum mbirta ƴeey kañum mbirta ala yo yimɓe ɓe ƴettoy carte uji mumen so élection ayi gotoya hoto neɗɗo jogo carte mum électeur tan lelone ɗano wiya ɓe ngalana amen nafoore soɓe jooɗima koye mabɓe ɓe liggonto ko ɗum ɗon an wawi salanade ɗum hoore ma saabu goto fof mataw ne jogui mo hooli mo ganduɗa ne wawi ƴettude kartal muɗum totta on jooɗo faɗa so liggaki jippin ɗum kono an ya wotoy saabu janggo so yimɓe jooɗima ne kaala ma andu an konngol ma nan ɗon saabu koye wotnoɓe jeeɗa kono no hersini yimɓe jooɗo ne mbiya kaari liggima walla kaari liggaki an mo wotoyano mbiya min ni mi wotoyano ko ɗum hanno mi wotoyde yo neɗɗo hersu wiide noon so goto fof yo jogo konngol muɗum woni carte mum électeur jehen goto yen enen fof Allah waɗana en jaam e kisal gañiɗo fof jooɗoro e jaam kono kadi jogoro jaam yo Allah waɗana en jaam e kisal e nder leydi meɗen bani monte Paysata Ndiaye wonno heɗano ene banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiat banggal régie to heɗe to ko Oumar Sow Allah jarama on jarama